na poma musibe julbe ilongandi kajodi dendo harai empo hidendo lagine pouno do hotgine no do fore no do basgine no do harai moyengine kadino do musibe julbe ko wana be non ko haray den jogi do saralio wawla ma onnani kono mi filli do to fi on fam ko yimbe men be hawtu den ko wawa ta sendude ko du wadi si be seni en sendodu teddungal ko wonden watte do kon haray kadi musibe julbe président ambalo bine bisaw no immini délégation ko tawde e men ben kadi no do aray ko en jarnu dum jarne en Allah e mawbe men ben ko wana dum non ko diweden tati e diweden jena e fowno do dum ko fouta jalo en torike Allah ya Allah beydu barki e balde okka en balde e cellal weda na en portal ene mabuy en torike Allah sécurité wombe do be dirijube o operation e sécurité sécurisugol en ga kambe kadi Allah jawnu be ha poma adube be do be ko lamu ngo Allah halfini colonel Mohamed Dumbuya ko yamirore makko wonde nge mun do ko kugal leydi ni fo wonde huude sitay dun no ton hara en jarnimo contribution ji makko din di fo majji tentini lawo ngol wadani en busurangol ko wadi ngol don ngol dubi temedere hara enen do fo en fenji en andi wonde ko komandi tete ko tabitata ko wadi ko wadete dabi ko matriere wadete do autoroute ciment en jande awa ko du woni ko gollitiri don awa dun don eden andi wana fi hande wana fi jango ko ha boya sitawi dun no ton mi yami ray musidal mengal do yobe jarno dun betambo etambito be yamira gouvernement on ko modjane bi be leydi ndi be yamira onno wete yimbe meden jeyabe ka dina ben yobe wallito en ha pewal wada e leydi ndi fenande acca be wallito en kadi ha neediji din timma aray ko dum burata modjande e yamiri kadi en torike communicam beben fi Allah en elado mo kala yo communicu hara yenna li hay goto andi yenno won hayfini hore mum o hayfini mo woni yennu dewon kanko hayfay ha poma acce hoyre hoyre moja mo kala no way fejjinde message mum on hara o hoynali hara ko non hikkoto dom ko wigol délégation seni bedo ben iube Burundi iube Afrique du Sud iube Suisse iube France iube Bruxelles iube Hollande me ala din to de dum ma me acca Canada e Amérique hara be fow e ko wona be do ko tawata mi wawla de fimu hara be ndan no e mabbe ko fi waten tongo pande hara e jarni be e kongol lay kongol mawbe men ben e leydi men di hare ko non kadi hikkoto don e ndaren makko baabe meden taw wonduden do den fo ka operateur economique ka mawbe meden jannobe faybe e ka yimbe meden be andanda hore ma wonde be no jogi duaji de be do anto leydi dimbe tambito ndi ha poma misal mini
le 4 vice-présidents de la coordination, 5 vice-présidents de la coordination, et compagnons de Bédimpo, conseillers Bébé, Haraïmi Salmini, Moussi Bémède, Yéa Bédo, et Bédié Akado, Haraï, toujours mon Yéndeng, Allah, ok, Allah, Tabintinang, Hapoma. On jarama opérateur économique, on jarama Moussi dans les Tolodas, on jarama Jules de Motibé, on jarama Bipé Guinée, Bipé Exérieur. Njara mahapona Allahumma salli ala Muhammad wa ali sayyidina Muhammad wa salli. Faut être vigilant.